bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yewɓoɓe ayawo Piindi TV min calmini on to gonɗon ene gonirɗon kala min jetti on min juurima on ko dilli foof noon e ko dillini ɗum ko ɗo noon hande amin ɗo yete damal walla e nder daral baali soti ba ko dahaɗo laaɓa jangu min gari ɗo hande yillade ƴewde bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe ko ɗo ɓe guuri e ɗo ɓe pawi manam ɗo ɓe daddata arsigaji mabɓe e ko dawata ɗo e ko manam ko joftata ɗo foof ala ko ɓe majji hen en gari ɗo noon hande e oɗo fannu ko faate manam gurdam daral ngal ko yalti daral ngal foof nde wonno ko hen ɓe guuri ko hen ɓe dillata ko hen ɓe kay pawi arsugaji mabɓe ɗum waɗi noon en gari ɗo hande musidɗo meɗen baabi meɗen hono Salif Sow ko kanko rewi e gardiɗo manam daral ngal so tawi en jiyani mon sen jimo tan ina wawi yonde ko ɗum waɗi noon garɗen hayso no fotiri foof jubbanguel jewtiden makko ko faate e gurdam daral ngal ha ko yalti daral ngal ni saabu ko hen ɓe dillata ko hen ɓe gurdameje mabɓe manam pawi ɗum noon musidɗo babiraɗo kawmiraɗo Salif Sow min calminima min calmini wondiɓe ma ɓe gonduɗa ɗo ɓe min jinno hande arde namdadema ko faate gurdam daral ngal e ko dahaɗo laaɓa jangu wonko mbawɗa en sifanade hen fotiri foof. Allah jarama a jarama Piindi TV min calmini on min juurima on min ñaganima on Allah nde Allah ɓamtata on no ɓamtirton leñol fulɓe aynaɓe ni miɗen jetta Allah miɗen jetta on so on gari ɗo hoɗon namno min ko dillata e jawdi he min kalanat on waɗi noon a haali haala ka a gayni ko tawaɗo wolde kañum wawi sifanadema alhamdulillahi rabbil alamin minen daral ngal miɗen jetta Allah miɗen jetta dendagal wondiɓe amen miɗen jetta président amen hono Mamadou Amad Talla ko gardiɗo jurmotoɗo kala caɗele wonɓe gonɗe e nder amen somin kalnimo mo eto wallude min e nder ɗen caɗele ko jiɗɗa namnade ko noon mami jubbanma hen ko faate caɗele hono jaggugol Mali embargo o min cikkata mataw embargo o ɗum arani tan ko joom jawdi darindi ɗum aranani hay goto ko joom jawdi darindi en tan ɗum arani waɗi noon wonko wone e nder Sénégal wuuri koye Mali wonko wone Mali wuuri koye nder Sénégal ɗum kamɓe lamɓe ɓe yoɓe gandu ɗum kadi yoɓe paam ɗum gam e nder oɗo saaha ko foti wonde sukaɓe amen ko ɓuuri 30 neɗɗo walla 40 neɗɗo nani longi to Mali to ina soodi baali mumen ha kaljiti ala ko heddino ina jolna guila e soɗɓe nayyi ha e baali ala ko heddi so wona ina jolna jawdi ndi nanga ɗum noon tawɓe cooddi ɓe gayni kalisaji mabɓe wontaniɓe ko caɗele heɓe toon jooɗi ɗum ɗon ko caɗele mawɗe minen ponno yaade e nder radio ji he min kaala kono kadi waɗi noon Piindi TV ko radio heptinago e nder aduna he yurmotongo e nder aduna yirlotongo kanko ngo waɗi ko ɓuuri sadde ko kanko heewi arde tawde yimɓe ina kalanago caɗele aduna gonɗe kadi caɗele ɗe ko caɗele goɗɗe ɗe gona caɗele fabrique ala ko ɗe caɗele goɗɗe sa ari tan a holleteɗe ne wayno a wirtima daral ngal a naate e nder daral he haade frontiére o uddede jawdi ndi no ɓuura ɗo hewde ɗum timmani hay balɗe 4 walla balɗe 5 ina wayno minen fof min ji serenu ndu ngam jawdi ummotodi Mali ndi wona jawdi Mali tan hay jawdi Sénégal ndi ko toon ummoto wan noon ko toon waɗi durgol jawdi Mauritanie ndi koye nder Mali hay rewata ko ɗum lappol ɗum taki lappol ngol so uddama tan leyɗele ɗe kanje fof ɗe tinat caɗele ɗe gorko moƴƴo ko ɗum woni ko musidɗo babiraɗo kawmiraɗo Salif Sow fawade ko kalɗa ɗo ko faate caɗele e ko nandi hen ko banggue Mali o a jubbi hen no fewi no mbirunomi ni tan ko dahaɗo laaɓa jangu fawade ɗum e alhaaliji goɗɗi manam caɗele goɗɗe tokose beele hol darde nde jogui ɗon walla hol dartorɗe walla hol erago ngo jogui ɗon faade manam e yimɓe mawɓe foti ko jagorgal kalfinagal ko faate gaynaka foti ko ɓuuri ɗum dow e walla tawi ko wallidiɓe moon to banggue pelle e ko nandi hen walla yimɓe dariɓe ko faate manam gaynaka hol dartorɗe ɗe jogui ɗon hen walla hol miijo gam beddi ɗon e ko faate ɗum minen kam so ɗum udditano kay ɗeɗo balɗe miɗen joguino erago faade e nder leydi
Sénégal fof e nder leydi Mali fof e nder leydi Mauritanie fof yoɓe tinno ɓe jurmo aynaɓe ɓe ɓe jurmo miskineɓe Allah ɓe ha min puɗɗi wadde batuji majjum miɗen jogori ɗum haalande mawɗo amen o so min kalani mawɗo amen o noon ko kanko wawi min yettinoyde kalfinaɗo affaire gaynaka o ko ɗum wonno e miijoji amen e mataw noon tuggude hanki seeɗa ɓe mbi min otoji ɗiɗi walla otoji tati nayyi lumbi minenne kadi min jetti Allah hande otoji ɗiɗi gaari ummiɗe riɗi Mali otoji ɗiɗi baali min noddi caggal to woodi wiiɓe ɓe jamari woodi wiiɓe ɓe calima kadi ko population o sali wona laamu o sali ko population o sali eywa miɗen e nder ɗum tan e noddali téléphone e négociation aji hakkude yimɓe wondiɓe miɗen mbiya yoɓe goppu jawdi ndi ara wata jawdi ndi bon par ce que jawdi ndi fotani bonnede hare laamu dow o fotani naworde hen miskineɓe Allah yaroɓe lesɓe so embargo waɗama ɗum ko état kono wona gueɗe miskineɓe ɗum noon woto miskineɓe ɓene nannu hen koye mumen woto miskineɓe ɓe nannu hen koye mumen gam caɗele Mali kanje goni caɗele Sénégal ɗen goni caɗele Mali oɗo koye sodoyoɓe Mali jeeya nani ñande jogori yaade nde ñande hen embargo o waɗa nani ƴetti kalisal mum ne waɗe poos kono e nder Mali ɗo sodoyta e nder Mali toon ala Allah addi on ɗo hawrdini ene makko ɗo o jippini ɗo ko hanki ko ɗa o dañi mbalon seeɗa o addi ɗo kono codowo otoji ɗiɗi otoji tati yiɗi yaade ko Mali waɗi noon ko toon jawdi ndi ɓuuri waw hawridde jawdi Sénégal ndi e jawdi Mauritanie ndi e jawdi Mali ndi foof idi hawrita toon ɗum woni keewal jawdi ngal waɗi noon ko toon durgol ngol woni ɗum yimɓeɓe paama ɗum ko toon durgol ngol woni kala egguɗo ko toon seeɗata ɗum tagi jawdi ndi ne hawrita toon ɗum tagi julankoɓe ɓene kadi ne dogana on banggue ɗum taki noon so ɗum waɗama tan caɗele ɗe jottoto yimɓeɓe foof ɗum noon miɗen ñaagui hen ballal kamɓe laamu one noɓe jurmorto miskineɓe mabɓe neɗɗo yo yurmo miskino mum minenne koye miskineɓe Allah mabɓe min jeeya eɓe jiiɗi miɗen ñaagui yoɓe jurmo min minenne aynaɓe moƴƴi e jarama babiraɗo Salif Sow min calminima min jettimama min juurimama min beltima e garagal amen ɗo tawde mon ɗo kadi ne e oɗo fannu e nde ɗo jonde jarama en tawi ɗo kadi ne musidɗo babiraɗo kawmiraɗo hono Gallo Dia kankone o jeeya koye daral ngal ko neɗɗo mo ganduɗa o ko jaaɗo ha duuɓi mum ni puɗɗi losnude mbeɗa andi kadi ne wonko andi hen ko feewi ko fate batte gurdam gaynaka ko fate batte gurdam yaade ina juuloyo ina artira e nder dare ɗe foti noon ko ɗo e Sénégal walla ko yalte Sénégal jiɗɗen namdademo koko fati e gurdam hande ɗam ko fate Mali noɓe gurdi hen mbiɗa gasa wonde tawa an ko ka jiggoytoɗo caggal to Mali aɗa artira ɗo mi yinno andude fawade ko Mali dañi hande ko holno caɗele ɗe mbawɗen jambidde ɗe ganduɗa ɗe hay so tawi so yalti enen mbawa ɗum dañde men fartange beele ma no wawa safrede ko nandi hen. Assalamu aleykum wa rahmatullah onon yimɓe radio TV on calminama on juurama ñaganama walla moƴƴere min gardini salminago noon mawɗo dara meɗen Amadou Mamma Tall e cokku muɗum mawɗo Salif Sow e calminiɓe min juurima ñaganima Allah bal jodde battane moƴƴe kadi ko Allah hettaniɓe ɗo heɓe tinni hen no fewi minen noon ko minen goni addoɓe min tawaɓe ɗo e nder gaddugol amen hen noon ko ɓuurani amen kam ko yaade Mali saabu jawdi hino nder Sénégal mais jawdi gondi nder Sénégal heƴani Sénégal tan min ko yahoɓe Mali ha caggal Bamako mbiɗa yahanno haɗo wiyete Gossi eyyi mais guila honde nde wayni hanti tan komi ustoɗo toon mais gaga ɗo diwana Bemme en ɗo caggal Kaay en wiyete Bemme en wiyete Jeema en wiyete Fasso en hen fof komi jahannoɗo hen mbiɗa sooda min ara mi rentinat kalisam tan mi soodoyoma ara somi ari kadi taw hinum ɓuuri gartam eko woni nder leydi he e joni noon wona min tan hen heewi yahannoɓe Mali saabu ɗo ɗo gonɗen hannde woto sukaɓe hewɓe andi nder Mali immiɗo hecci mi jaaɓe coodi bagage ma paari ɓe donki arde ɓen toon jooɗi hay nini hannde subaka mi haalde mabɓe téléphone nden noon hakkude men e Mali ko ɗum neɗɗo goto en pottani probléme dariɗe hakkude men Mali fof en poti waɗendi mbaɗen yewen no ɗum ittude saabu ko ɗum nafa Mali ne nafa Sénégal Mali Sénégal e nafa Mali e minen kam nder ndiyande amen min jiiɗi tan kala no mbawɗon wadde kala no wawi waɗede dare ha jawdi ndi ara miɗen jiiɗi jawdi ndi ara no fewi saabu so jawdi ndi ari nafode amin kadi nafode Malinaɓe te kadi minen Mali ko min neɗɗo goto e ɗum min ñaagui. Assalamu aleykum wa rahmatullah. mi yinno hol erago ngo joguiɗa faade yimɓe mawɓe
toppitiɓe ko faate ɗum saabu aɓen ɗo e nder leydi ndi e hono mabɓe kadi ne nana Mali te ko mbiɗa ko so tawi hunde memi ɗo e Sénégal ina wawi yettade Mali walla so tawi memi Mali ina wawi yettade men ɗo yete hol erago ngo jogui ɗon ko ɓuuri mon dow daraniɓe ko faate manam gaynaka e erago joguimi hen kala no waɗate ha nanadire ɓurani amen saabu haare moƴƴani fitina moƴƴani al mawtu afdalu min ghadabin o wi mayde ɓuuri moƴƴo tikkere ko ɓurɗen ko hullise ko mayde nden noon so tawde ɗum wayi noon enen yo malinaɓe fof ko neɗɗo goto kala ganduɗa ene wawi dararan en ha nde ɗo caɗele itto yimɓe mbawa yahadirde ɗum tan min jiiɗi minen ko feewi ko tan min jiiɗi hen yo yimɓe jahadir jawdi ndi ara si jawdi ndi arani moƴƴani haɗa tawi leydi ndi ne wawi wuurde jawdi mabɓe soko noon musat eyyi soko noon ɗum ɗo foof hakkude Mali e ɗo min jiɗi tan ko yo wano ni jaam tan woni ɗo saabu Mali woni leydi Sénégal ndi laabi 4 te haɗata hande ene wayno fitina o ene wayno Sénégal hande ɓuuri ndi yajde e nden noon miɗen ñaago Allah tan oɗo fitina yo Allah ittumo yaranamo caggal itta ha laaɓa Allah watta leydi ndi fof ni nandira wona leydi gooti yimɓe nandira gona yimɓe gotum bi jahinel Moustapha sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV min calmini on amin ɗo e damal daral sotida arde yewtidde e bandiraɓe hono fawade ko jiiɗon ko yawti ko oɗo noon ko musidɗo kañumni ko hen dillata ko faate so tawi ko somoyade walla so tawi ko wonde ɗo e daral ngal ene yeeya walla ne somone yeeyata ko ɗo o wiyete ko Amatalla ko malinajo ko ñoronajo e ko andi e gurdam Sénégal wonko andi kadi e gurdam Mali fawade e ko dillata ko woni manam jawdi ndi min jinno namdadema namdal ma gaddinal hol gurdam ma ɗo e nder daral ngal eyyi bismillahir rahmanir rahim eɗen jetta Allah eɗen jetta nelaɗo Allah ko adi fof mbeɗa salmina moon mbeɗa salmina yimɓe daral ngal mbeɗa salmina Mamadou Amatalla e Salif Sow ɗo gurdam amen ɗo e nder Dakar ko yeyde baali e sodde ɗumen e yeytude ɗumen leydi ndi ɗo ndi wona leydi rasisi en probléme oɗo goɗɗo joni ko aduna o foti wona minen tan kala mono dilla e jawdi darindi tini probléme o ɗo noon ko jawdi Mali aranno ɗo leydi ndi fof heɓa hen naftoro malinaɓe arɓe ɓe ne naftoro doole e mabɓe no wayno komin jatigi mumen ɗo soɓe gari ko min ɓe jippotoɗo ɗo soti baɗo eywa ɗeɗo balɗe jawdi ko fonno jarde fof neni monta ko ɓuuri ɗon kala dabaɗo fonno haɗde neni ɓurta ɗon joni noon min ko gandumi e ɗeɗo golle aynaɓe foti ko jogade yimɓe mumen balla ɗumen ko miskineɓe Allah mataw ko hande nanna ambargo kono koye ambargo tan gonno saabi ko e nder ladde guuri koko ñamata huuɗo e leɗɗe guuri so ɗum jaggama bonat minen ko ɓurani amen ko jawdi ndi woppe ara so kamɓe gouvernement en ɓe kaɓa toon soɓe belda toon ɓe goppa aynaɓe jaaha eywa aynaɓe ɓen tinno kucca e golle mumen kucca e jawdi mumen toppito ɗum ɗo ko hendu ha Allah ittana en hendu ndu ɗo joni kala jeebiɗo bagage mum bonat ko noddi ɗo e tan wona temedere oto neni gaari ina soodi baali mumen ina paadi ha gara ga dutto fof neni dari e frontière he ñaaguimi ko bawɗo foof wonde pullo mum jolfo mum capato mum bamranke mum sarakulle mum kala mbo tuutade mum leppinta yo ɗum woppe min ñaagui ɗum ballal yo ɗum woppe minen malinaɓe Sénégal naɓe ɗum ala Mali ala Sénégal minen jiiɗi mum e baba ɗo soti ba ala o ko sénégalais ala o ko Mali ala o ko Guinée ala ko Mauritanie minen jiiɗi mum e baba ɓe gona rasisi en ɗum noon jiɗmi tan e ñaagade Allah e ñaagade moɗon ko golle ɗe goppe embargo o so lamɓe ɓe no kaɓa oto mbaɗa hen aynaɓe kala pullo bawɗo daranade aynaɓe yo daranoɓe ɓe ngalaɗo bindi ɓe ngalaɗo bureau ji ladde mabɓe tan ɓe gonno soɓe curamaɓe tampat eyyi en jetta Allah oɗon jetta moɗon on jarama noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko min garno ɗo hande wadde jubbangel no fotiri foof tan yewtidde bandiraɓe mbiɗa sikki tan on nani ko bandiraɓe kaali ko e ko hen tan mbawaten heddade sababude ko kamɓe gandi manam golle ɗe no jarata walla golle ɗe no jaari enen koye men en tini wonko tinɗen hen kono goto foof ko dillata ko e ko dillirta ko eno dillirta ni e mawo tin ko ganduɗa ko faate ɗum ɗo ko haalte manam embargo baɗɗo Mali o ɗum noon mi salmini on mi yetti on mi juurima on jarama no fewi